production de Yella TV. Allah ni man tampere nde ɗo iwanta mi aduna. Koy mi tampi. Ala no waɗe, mo ronki yummum mum ine tam. Moƴƴata sa fini tan ko ma jirlo. Kala kadi ñaame ko ma lijire. Asara fof ndi iwi. Asara fof ndi iwi. Mi fanno yaade mi nela ayda ni. Galle goggo mum Habiya, mi ƴesana ɗon. Wayri yiide mo e aduna, no watte? An tan gooto e galle. Sabi seeɗa kam Ayda woni jewriɗo, hay ɗum jooɗi ɗo balle jooɗota. E Ayda? Naam. Ayda? Naam. Ayda, njiɗɗon ko neldam? Oto? A majjani nguurdam, nguurɗen ɗam. Njiɗɗon ko neldam galle goggo ma Habiya, mi wayri yiide mo. Kadi holko min kaalduno? Holko foti lubde? Njaaron ƴeewa so lijiti. Min hami lijiti ko mbinomi ko. A majjani mbeewa baɗa, mbinon ko mbaɗa yeeyaba. Sa yehi, mbiyam mbaɗa salminam. Mbaɗa ndaara jam mo. Inja, Hammadi arti. A ñalle jam. Ɗay tampere. An are nangue hoy? Aɗa selli wona ko jam? Jam won toon. Yimare won to mino yaari. Eyyi, min holto ñiɗɗomi neldam. Seeɗa mbasa tawdemo ɗo. Konngol nde ɗo balle o jotta. Koye teleji tan o yo woni. Wonno galle o jetti Allah. Ina yeeyi so woppiri kam no holno mbaɗen? An koye gaynaka gonɗa. Ala boloŋaji ɗi. Joni de ko ɗum ɗo tan boloŋaji wondi ko weeɓani satti seeɗa hande jamanu no muusi. Andi kanji ɗi ngara. Wallahi Allah ko ɗum ɗo tan joni wumpirte. Kono ɗum ɗo bolon fof ko goto. Ala problème. Yo fende tan. Fende kay. Mino debbo ladde, mi tampe ngal ɗo dewgal. Mino debbo ladde, mino debbo ladde, mino debbo ladde, mi tampe ngal ɗo dewgal. Galle mi halfinaka, mi sumi renanaka. Mino debbo ladde, mi tampe ngal ɗo dewgal. Tin Allah. A joni sefa mi ƴeftaka. Allah de moƴƴi golle. Mi ha ladde no mi ɓesnu. Mboɗi ko foftinimi. Mi Allah joomum. Allah de ko moƴƴo kam. Jam ñalli gogo? Yaw. A ñalle jam? Deftan taw? Aɗa andi kay mi deftani. Mbeɗa yi bara minen toggi. Miɗen ɗo jooɗi mboɗo una. Aɗa andi kay mi deftani. Eyyi, ɗum noon taade deftani mi yaha galle Sile en ɗo eɗen maminel cuule aran bottede. Saɗa yiɗi bottade. On jooɗotoɗa gottoɗa. Aɗa andi kalamami. E joom gogo mi wiyani ya addu. Mbimi maminel cuulel arana. Woni ka suusa wiide noon so cuulel arani heɓata. Gogo hay bottari. Mi nela cuulel arana. Ko mi afo galle. So yiɗi gona Samba galle. Aɗa andi kalamami. Nemi haalnima. To hoto yewmi wona giɗi. Gogo komi ɓiyi de, wattu ɗum hakkille ham komi ɓiyi. Mata mbiya wona ɓiya. Wona an haɗi hoore ma wonde ɓiyam ko mbimi. Bottari, mami noddu cuulel arana. Ɗum koye tiiɗay, an kam mi wiyani ya addu. Ndikkiri, woppa mi yeeta. Min komi jinnaɗo ma. Sa nangani komi jinnaɗo ma, min komi jinnaɗo ma, nani? Est-ce que aduna? Ɗum noon ala basi, mama to wottade so Allah jaaɓi. So yiɗi mbasa arde, so bottade ko ndi wottirtendi. A jarama. noon ne, anndi hanki ne njaaɗa ɗo. Hanki haa njaaɗa ɗo ko fini. Naane biyata ɓe ne toɓa tan haa Mariama Kane ari ɗo en. Mariama Kane? Eyi. Ɓii baaba kayro oya. Ko ɓii baaba Samba. Iyo. Hoori haa ɗo, min kam ɗum jaarama. Iyo, waɗi ko moƴƴi. Ken banndiraaɓe de, wasata fof wonde to jiiduɗen. Ken banndiraaɓe. Ɓay ken hoddi. Ko itti o haali noon ka feere dewgal. Feere dewgal holɗum? Ni woni o wii omo yiɗi, omo yiɗiri mi dewgal. Ɗum o yiɗi won hakkunde amen. Min alaa heen fof ko mi haalna ɗum, haali mi fof. Hami daña? Ɗum noon haali haa heewi, kono noon min kam, min ɗum alaa hakkillam o sahaa. Ko haali ko, elle kon ko nokkuɗo ɗum e ɓerndam. Huunde nde njiɗmi ko ɓooyi, mboɗo ronki yo mi heɓ. Ah, min de wañaani, kono kam jooni. Min sinno ko sagam, ndokka ham, keɗoɗa ham no feewi, mi haalde e ma. Mi waawa dañde ken ɓurma, onon ɓeeɗo ɗiɗi, mi waawa dañde ken ɓuri on. Sinno ko sagam, ɓayde ko konko o ari, ene moƴƴi haa maayi. O yiɗiraani mi bolle puyɗe, o yiɗi ma ko fotno dewgal. Mboɗo yiɗi kaari yo humana, ɗum alaa baasi. Ene dagi, ene winnda kadi ene masa. Min de sinno ko sagam, kumanɗa e makko. Ne, jogiɗo yangi, a majjani no wayi. Accu tan joomum ya liggo haa dañi, dañi arti. Nden en ɓuri wonde wayi. Ay Hammata. Dewgal ko Allah jogii, hay gooto waɗaani dewgal ne waawi. A waddat heen tan alaa pinndo ne waawi. Kala neɗɗo waddaraani yangi ene waawi. Kadi ko ɓuri en hawnaade, o ari e ndiyam, kadi nduusi mum ɗo, omo haala, omo woya, omo wiya mi ni, yiɗde kam dal, ko Allah waɗata fof. Kono Hammadan ɗum kadi dogii ɓanndu. Kono kadi aɗa anndi kamɓe galle maɓɓe on wayi ni wonde galle yan manngal noon mbayi alɗude ni. Enen ɗo. Ah, bon ɓen mbayi ittude ɗum heen de. Ɗum wonaa hay dara. Ɓay ko konko yalti volontaire wiya omo yiɗma, Hammadan. Ɗum wonaa hay dara. Min dey, sinno ko sagam hade ma haalde haala ɗannungal. Ndesa. Ko heddi ko, ko Allah jogii. Res. Min mi yiɗa. Giƴƴon e miñen fof ndesi. Hammadan res. Min mi yiɗa salaade, kono noon kam. Ah, min de Hammadam sinno ko sagam hade ma yaade. Aɗa faye e ladde. Ndesa. Ngari hannde jamanuuji ɗi mbelaani fof ne heen. Kono jooni si neɗɗo addi debbo o firiima ɗo. Ɗum ko Allah jogii. Ay bacci nan ɗon. No nguurirmi ni ko noon tan o wuurirta. Jaltuɗo volontaire wi no yiɗma, on kala ko tawi ɗo wuurata. E Awa. Naam. Ngare kay. Naam, baaba, kala. Jimi haalan ɗon. Ɓaar gaynaako men o arani. Ngaron no won baalɗi e bortiɗi. Ngayni on hannde. Ngayni, amin anndi ɓe fof. E on ɗiɗo fof ngayni on. On nani? Ay bidon o nani. Jaggu bidon an. An jogo sowru ndu. Jogo sowru ndu. Jogon kadi mbiɗa haalno geɗel gootel. Gese ɗe. Taaruɗo gese ɗe no feewi. On nani e wuro he hani, ɗeɗo balɗe. Njohon, ndenon jawdi ndi. Nden ɗon gese jananɗe. Ɗum mbawmi wiɗon. On nani? Jee, a gayni haalde. Jee. Ar gay, ar gay. Ar. E ko ara? An kam ko foti noon fof. Ɗiɗo baali tan aynaaɓe ɗiɗo. Gaynannooɗo o tan yo aynu. Oɗo ne hecci, oɗo no pucci daga. Oɗo ne wayno moltel ni. Jibinaaɗo fof yiƴƴay mum, onon ko sukuño gaɓanɗo hoore mum. Jibinaaɗo fof yiƴƴay mum. O hay ɓuri oɗo haqqille. Walla an kam to haqqille ma heedi. Waaw. Ha? Wiide kamɓe ɗiɗo fof yo ɓe njaaɓe ngaynoya. E ɗum ne waawi wonde. Heɗo. Mi heɗotako, mi jaɓani ko kalɗa. Kanko gayni o yo yahno aynoya. Heɗo, heɗo. Ala, wase sam fam, wase fam ma nangu ɗo. Wase, oto ya, ya joni, ya, ya, ya. Ay. Sa aynoyani on gayni o. Sa mbimi. Sa jaabi mam ɗo mayde rono. Ana ndax wone wuuri he ho. Gese hannde, sa reenaani jawdi ma, naate gese jan ko problème mawɗo. Oɗo mawɗo kilifaaɗo, o mawɗo kilifaaɗo hecci oɗo duuɓi 5. Wallahi. Ene hecci oɗo duuɓi 5. Sa wi oɗo yenne e oɗo yo njaa ngayni ha, wona firti kanko so yehi yo heɓ les ɓurtoy. O a joomu homo fiya bonde, oɗo yo yaa rewa e baali ha nana. Yayam jaaɓe. Mi nanaani ko kaalɗa. Mbi, wona ɓeeɗo ɗiɗi fof ndenndi koye ma mbiya, mbiya. Ayi, taw ka naafiga paɗa. Alaa, oto yertu hay o haa ko cuulel kono haali goonga. Ko goonga haali. Seyɗanaagal ma ɓingal lahal. Ko yumma ko ni. Min ko kaalanmi ko aan aɗa waawi ittude. Ko bamma ronki ittude ko aan aɗa waawi ittude. Waaw. Ha? Bamma waawa ittude. Gayna mbiya e nene. Kamɓe ɗiɗo ɓe fof ndenndi koye. Ɗo faala aɗa on suuña kaɓanɗe hoore mum. Mbiya kamɓe ɗiɗo ɓe fof ndenndi. Kono serte ma hannde a maayi aɗa wayno haalande. Abdoulaye Jom Ñal. Waaw. A ñalle yam? Mawɗum. Mawɗum kay. Jam tan. E woni ga? Mawɗum ni. Mawɗum. Nenam lat. A ñalle jam? Ñalle yam. Jam ñal toon. Mawɗum kay. Jam tan. Jam tan. Mawɗum ni. Gogo ma en mbaɗi? Mawɗum. Aɓe celli. Jam tan. I gogo ma en ngol? Gogo am on kawraani? Ala, min kawraani. O rewi ɗo, on wonde sukaaɓe makko. Ah. O wiya naa ɗum, o woosa haako, o loota sukaaɓe ɓe. I ana yaha en? Mbimi mbiɗa yaha o hoccu loosol, o wi somi rema ko piyo. Jooni an gooto ya hedde ɗo tan ya won deenowel galle. Kono o wi so mboɗo yiɗi rewde nenam wuurat. Ah, so yiɗi rewde yumma wuurat. Eyi. Mbar kanko o yejjiti ko nawi yumma ko nawan mo kanko. Ɗum o annda ɗum. Ko nawi yumma ko de oppata. O yehi de. Est-ce que ko noon? Nenam lat. Ay, ɓanndu ndu ngarata o. Ah. Balɗe tati mi lootay. Jooni ko ɗo tan jooɗiɗa, ɗo tan ngallo karol meere. Ndo fa yaani ɗo taggi daago makko, o mne o wi jotta ko en ndes ko mbabba. Ka mbabba? Kanko wamba mbabba noon. Ngati no yumma wuurno nde. Yumma oppiraani mo ndaani. Nda noon oɗo baga mbaɗa mbin hokkuma. Comci. Comci ngonɗo. Wata haɓit mofta gilgugol ma yiya. So ay so yi ɗum. O hokkat suwa makko. Suwa makko? Heccanki. Heccanki. Baccel Demba addani mi ɗo enam tuuba. Mo haara ɗo. Ah. O wi ba tuuba mi yoldani hen, hokki ɓiyi. Hokki ɓiyi ko wat. Est-ce que Yalla? Jooni a yiya galle mama en? So mi yehi toon, so mi arti tan ko kadi fiya kam, ay, ɗon waɗi ɗal. Hanki mi yaha toon ngartumi. Ah. O nawi kam e suudu toon, ɗeddi kam, o fiyi kam ɗo. An kam to bamma woni? Bamma e batte haalta hen. So mi haalta toon, bamma mi suk, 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 sukko. Bamma ɗum tan wiyata ma. Ngam ɗum tan ko salminde am. Eyi. Ngati min e yumma, min ɓooydi. So min jooɗi, mi yontere mi yaani, mi tan mbiya mi yaha mi ƴeewoya Amadou sene wuuri. So nene jam. Jooni oɗo baka, mi addan ma. Jaaraama. So lootiɗa fof mbaɗa wutte. Eyi. Ɓiyam debbo o haɗa anndi ɗum. To Sengel. Mo yumma takkanno ma o. Ɗum nan, nenam, mamam, so mi yiino mamam haalna wiya wonde nenam wi jagganim ɓinngel nenam nan ngel. Eyi, eyi, kanko noon. Nge. Omo salmin ma. No waɗi. Wi, faama noon, hay gooto heɓata ko aan heɓata. O fuɗɗi mawnu seeɗa. O fuɗɗi mawnu. Mawni. Mawni. Jooni hay ha mbatta hakkille tan. Sa watti hakkille, sa arni ha tawat ɗo. Salmini. Jaaraama. Mi yehi. Eyi. Muña noon. So ɓe kadi mi ñaam. Galleeji goɗɗi ɗe ngoori njaha ñaamoya heen. Njaha mama doga ha sa sorno. Njaha mama hokkuma ñaam. Hay ɗo jooni ngonmi ɗo mbiɗa heyɗi. Min kay nafimi tan ko mbiɗa waɗde, so mi waɗɗaano hay. Aɗa anndi ɗee ɗoo gacce fof, ɗum ɗo fof artaani heen. So gogo ma arti noon, wata haalan mo bagage o mi addani. Mi haalan kam, so mi haalni ɗum heɓtat. Eyi, a jaaraama. So mi haalni ɗum ko keɓtoowo. O wi min ko ay batte mi fotaani waɗde, fota ɗum ɗo. Ay oɗo jooni. O ɓooyi, o gila he duuɓi jooni jeegom. O tan mbaɗanmi. Eyi, mi yehi. Eyi. Ɗo tan jooɗoɗa, ƴeew tan ɗum ɗo. Debbo gorko mawɗo hokke yo jooɗo en na. Ɗum ɗo wayni. Mi yehi, a jaaraama. Eyi, a jaaraama. Nene Amar, mi salmina ƴewaɗamo. Mi salminamo. Kanko tan jiimi. Moftiya. Ko an ɗo ko yiɗi nder nder ko. Abuda, abuda, abuda. Sama yam ɗo, comme no ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo.